gaceram 6 nanta ayan odo ka tiriya hanga wona mun go lidi go mi fudal tona mi sukiral ga jen yura anje lido tora yimɓe jowa utiliser mumen hollumni la famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen haalis ɗum holno wonirta jata ko google chrome mbaɗa téléchargé application oneisbet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo toup 222 oɗo code promo toup 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde oneisbet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen haalis sa gañi men haalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide oneisbet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi do hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani ima dole fima tawa waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria pular dewi lewbi ane ko defon andi kama foftin kam ma repose kam ay sadak kalde sadak de so oppi to badi faydo woni sadak yidan alhamdulillah bismillah jara what did you do Ponete la ci dem na daña baraaj bismillah Mashallah, makano. merci min de demgalam ngal nan laj won ko ɓuri ni mi ñamde neɗɗo ne ñama tawne heeyi ñamal mumuda amoda ko terrasse ma ñamtam du ñama a ñamtal mido ko wondima hena
an ko parɗo gueɗe ma ko ɓooyi ɗum noon te accami jungo mbaɗɗa ɗum non ɗo limo mi ɓiɗani oɗon nganndi oto ɓurɗo yodde e otoji oto bambuɗo pono wonde hammaji o ottaji oto bambuɗo pono ɓuri yodde e otoji fof oto so wambaani pono on mbaadi mum yaltaani neɗɗo ne ñaama taw ne heewi ɗinno ko warde hunde an neɗɗo so woni mawɗo anndu ko mawɗo woni haala jooɗani hunde naka naafiq annde adi bisimilla ande tan kuuka jiɗɗo mum garaf an kam an man jogoɗa haqqillan amo tan an hay nene hay so wonde étage mandu ha rek mi annda ko maaro naafiki ay nene ɗum ɗo ko gawri kadi an nene kaani lamɗam ne wi rok ko dañaani ko yiɗe ko ɓama ko heɓi ko wonaa ɗum wonno sagam wonaa ɗum jinnomi wiyaɗo tan yaccu mbeɗa saggina salamu aleykum a sagginan ɗo hoccu ɗum ɗo jaltana ɗum yo saggin ñen fof hoccu jaltana ɗum bowa usnama conte maɗe bitamɗi heddata allah e balɗe maɗe woy ko waɗatno waɗi ko waɗani wonta wadde sooda wonta wadde an sawruma helani an joni so sa dépasse joni mo ummo dow majum joni a dañi ko kalɗa Entrez. Salam alaikum, kofi. Jam alaikum salam. Wona borom joɗiɗa aɗa woni Instagram tan ɗo sigo TikTok gonɗa an TikTok tan gurdam ma an hunde mo wayri yidema ni ko jam antu min de jam wona jam ni mi andu ko jogimi ko mbiɗa haalanma ha heewi ɗum ko cawmi ha heewi mi jogimi haalanma te no muusimi hanko wona seeɗa ɓinguel yummen Mariam min mi anda joni ko Mariam walla wona Mariam omo change omo froise o mondu gasi ha laaɓi ceccal mette e miijoji e muuseji fof joni noon natti famdamoran mais woni ko haalnima ha heewi mais aɗa andi kam Mariam ko wawi hewde nder galle makko fof o haalata hay saɗa ndaara wardemo o haalata ko nde wonno ko ɓi yummen hannde ko ɗum tagi mi jiimomi nde ƴewmi yeeso makko tan ngandimi yeeso ngo wonko haalata ko heewi a faami joni mbeɗa insiste o haalan kam joni o wi kam min hoto mi haalan hay gooto mbimmin on compte noon min momi regulu ɗum sabu ko wayni ko min mi wawa ɗaccirde ɗum noon sehel ko jiiɗa ko mi yii ɗum kono yaaru hen sestan mbeɗa anndi Mariam ko sehel men ko ɓiyum men mais kadi dewgal kala kene neɗɗo kene haala hen yo haali hen ko rewi Allah jokki en ɗam kadi dewgal ko muñal mbarodi so yari karaw wallahi bone mum fuuyi mbarodi andano ko ñaamateyo kono mbarodi yara karaw bone mum fuuyi a gasni mbiya gonno nder o yoro tagga wona min taggantoɗo ay ɗo somi juuɗi mi artimi to a taggan somi fima ko lahar fada nden de piya ɗiɗo ko ɗiɗo piyata mi haadanema jiɗi tan ko yimɓe gona jaam certain détail mi yiɗa kalden ɗo min e ma kono o kam ko miñam ko min woni mawni ko ɗo ko cocco tan o waɗata walla mi edo Allah e balɗe ma min de so neɗɗo yiɗa ko kaalami ɗo ko ƴettata ko kaaɗi sukka e noppi muɗum an kay ko liberté total jiɗɗa haal fof haal hay goto hattama haal jiɗɗa haal fof haal yo aro ittu ko woni ɗo ko maaro welani ne haaɗi lamɗam an a wona gorko sinno ko gorko hammadi gonnoɗa hande o defata kalɗo maaro naafiki heewani tamate maaro ala tamate woto wat tamate yo warane tamate moƴƴani maaro naafiki wiyete aɗa an wonde estomac batta tamate mbimi woto wonde ko gondumi woto wonde ko dafami min ko rafami ko adde am estomac ko nane nder gafte nder reedam he min noon mette ɗe gondumi ɗe tan joni kam woto ɓeydam mette to ponnoɗa darade ɗo a daraki ɗon mino betti kam min hande aɗa addanami ɗeɗo omo yiyami o defi o addi o defi ko kecce maaro e suppu kayitaji do fitin dukonɗa ñande ko watta defti ko wona gonga ma wona defti ɗe jiɗɗa a duki def ɗum woni mbima ko nene joni an a famdirta an so neɗɗo waɗi duka so neɗɗo waɗani duka ñande ɗo mbiɗa yo def o yiiti hande o defti o kownimama ke weli ko yimɓe ñaama wona jam waɗari ɗum ɗo so weli wonnomi firta so woli wonnomi firta
won noon ko hendu nanta e gaska ko wawa yaltinde won ko hendu nanta e gaska ko wawa yaltinde aɗon jimmi andindema yoni tan metti gondumi de mi anda ko hande mi anda ko janggo ma en ko min wi onen gueɗo haqqi ni yimɓe jooɗi ñamde mbawa hay cokkide ñamgol mumen onen gueɗo haqqi jewtoɗa ɗum fewi kadi nen defo boneji mum addu ɗo hen nani mi anda o waɗi hen ko mi anda ko posena mi anda ko waɗi hen o yimno ko jokkidde an bone yoni a jibinani a ala ɓiɗɗo hay sa yeehi ladde a accata ɗum haydara kadi ne defanami bone seddi hedditanami hayden ko seeɗa o warta kam de waddata waroɓe no yo mbaram woni tan neɗɗo heegi mum wondi ni muñ ha mani ko ɓurti fof rufat ew joni noon won miijomo fof ko jaringal dewgal ew min yo wone nder gallande gogni kam mbeɗa andi Amadou kam en dari darde gorko mi yiɗimo ɗum min mbeɗa andi ɗum kono kañum ko côté jinnaro makko o ɗum kay wonata hen tan ɗum ne muusi wonata hen tan an a chaque jour gonta koye takkede aɗa fiye hen min e hoora welani min e hoora welani sigile ɗum mais ko 16 tan jaarta hen e ɗum a min faami fewi min ɗum hunde fof ko hakkilliggertoy ɗum mi wawa oppirde ɗum ni mi wawa yiide Mariame guila mum ne jippini gonɗi min mbiɗa hucciti hen mbaɗa daarom sabu min ɗum ɗon en fasna ɓerdam nde mi wallahi ne wawa muusi mais muñ kono min noon muñ ma jaara tafa sees. mbima ma tafa nanam ma Amadou kadi nanam min moom daro hen a mbiranga changera change ta holɗum an haala natirtaki ni holon haala natirtaki ni an oɗo Haby an Haby est ce que ça va war sees ɓinguel yummen wasa hande ɗum ɗo eɗen mbawi reglude ɗum de taw wona ni hen taw wona haala wona duk wona an ɗum fof jarani artir hakkille ma min e hooram ne muusi kam c'est vrai mbaɗen ko sehi min ko ɓinni en meɗen o yaani nana sona enen a faami mais ƴeewi rek no mbaɗirɗen taw wona aɗa haalde ni enen mbimami so tawi an a daraki kalɗa hen min moom ƴeftu mi daro mi haala a nanani kam de mi daro mi haala sihi mi salnaki daranaɗe Mariame Ka mais ko caliɗo- dewgal ka ko caliɗo dewgal. kay an ko ni tan mbaɗa toujours ko jowaɗa rek ne woni telfo mum a wonda an ko hoorema tan jiɗɗa sehil mi haaldani ɗum pour ya laawodi hoorema mi tan haaldani ɗum ganduɗa pour ya mbimi laawo hoorema joni ƴeew min adduno haala kam min paari haala kam onon mi yiɗi jewden seekeji cikki mi siyata yebdudema ay kewi joni batari ko yimɓe gottonde fof ko yeesam ɓe darani hamna kam hay darani hamna ɓe yiɗi paama gueɗel gotel ana majjani mima destirɗen ko nenan meeɗa joga jukku banni fami o meeɗa kanko aɗa wawi ngabbude dow mo ni o ƴewatama mais ɗebbal natti famdemo watti dugde sa waɗi duk sa waɗani duk min e hooram wona wiyatno probléme ko hakkude mon e a dañani ɓiɗɗi e nden gueɗe non min e hooram joni waɗi supporté kam ga sabu haali o ƴewata kam ga o duk o futtini gueɗe ɗe min jogi o mbatto huldemo ga so par ce que ɗum fof wona jikku makko ñaguirmami Allah ñaguirmami e sa famde nena ɗi situation ɗi woni mo woni ɗum tan ñaguirma e sa famdemo kadi saji min mi haaldemo saji mi haaldemo on si taw haalaji ka min jotto horam ƴewga min fotan haalde ɗo haalaji mais neɗɗo ko neɗɗo tan saji hono mum ɓurtuma dow kadi kaalaka fotan haalde mais eno wawi wade foof kiɗin paama ko jinnaɓe men on woni nenam non woni yumma te aɗa andi mi meeɗa yiiɗi ko muusma kanko hoorema ko ni mbiɗa haaldemo saji won haala ham wulla to mi yiiɗa ko muusimo déjà mbiɗa fammo sellal kanko hoorema ɗum jiɗi ballita kam e ɗe kadi e ko gonmi dow mum ko ɗum tan ñaguimami mon amour kalaɗo ko fuu nani te hande yumma ko haala ɗo jamma ñalawma subaki yiɗi ko ɓiɗɗo wallahi ko min ɓuuri mi yittude hande min o seno ko sagam mi jibinmi e faw min jinnaɓam to ngoni lesleji mi welanno hande to min mbeɗa jibin sukaɓam min mbeɗa jiima e maɓɓe kono mi yiyani ɗum fof kono kon mawɗo tan
en paamatu ɗum saɗum tan ɓerdam de dejat par ce que mi wawa wonde ɗo mbe jogui probléme jinnaɗo an kadi wonta a famani sa famani tan an nan kam par ce que min déjà affaire no dépasse min horam chaque fois mi totta tafami ɗo wulle mum yo ara sa mi yaha mo salit ni o joɗini kam classe woto salit jooɗo fami essaye concentré ake ɗum c'est des petits problèmes tan ma ɓenni mais alhamdoulillahi rabbil alamin kadi taɗa fami kam an e hoorema voilà a suuri kam teddini kam a walli kam ñaagtom gueɗel gotel yo Allah hokkam tan galle o tan woda jaam enen fof pamodiren te liggeyaji mi déposé ɗi yo Allah valide ɗum kam dañi liggey moƴƴo suuma hen suur jinnaɓam e kala julɗo Allah joɗaɗe arsukam dam tañajum Allah te mbeɗa yiɗi ko musma te woti jit hanki e hande fof inde fotema min mimama on jour kala jour mo pinmi on jour ɓurta hesɗude yeesam te Allah ɓon hakkude men yo Allah suur te monomo te ɗiɗo haalaji jame o jaranma découragé ade te e ko jahanɗare déposé a yatoto ko hande ɓuurema kala no pinɗa continue ko mbaɗanoɗa inchallah te min komi suka tan mom nan e makko mom salo kay kala makko ko jinnaɗam ha yeeso Allah te kongolam fawtake dow makko te ko jiɗɗa ko ɗum ko wonata inchallah ay ko jiɗi fortu koye wona portini koye jam jiɗɗa fo e won jam bakku cittu ko cimmi tan basdiren gueɗel gotel hay seren maaya hay so heddima ala dañimiri e gurdam en wawi muusi fof en wawi waade fof oɗon jaɓana hen darnata ko men inchallah ɗum kam mom wonata inchallah on mbi inchallah waynota ko so ɓende yiɗi hakkille dejata sonande heeɓi minema ko Allah waɗi Coucou, Trésor. Allô, oui. Ça va. Ni ɓuri yewdem haade mbattam ko yiidam hayso muɓɓi giram an kam ma dana dablo wer e ko hat ma ɗanade ko miɗum heede kam ɗanade tu vois bon ko juste là pour ya confirme nam demain ok voilà demain il faut mbaɗa les max les tout mbimam parce que demain c'est une journée spéciale pour moi et puis je compte bien que il passe un meilleur moment que me mette à passe ok non je me suis jamais inquiété parce que bodo andi vraiment to tolni faddin no mbaɗɗama a ɓurta kam parɗoɗen ɗum non ɓe oɗon confirmation koye hakkille ma tan haaɗi mais wona affaire goto général umo hande affaire on haawi kam seeɗa par ce que ɓoyi alhamdulillah ko gandiri min e ma mais endroit ji ɓanni a meɗa noddi kam tan te mbiɗama ko urgent kadi affaire o haawi kam donc ɓe yimno andude ko mbarko jam wona jam Amadou aɗa andi mi meeɗa noddirde mo ni so yi noddima hannde aɗa andi wonko saabi garana ko galle mon jooɗoɗen minoma e Mariam jewten aɗa andi ni meeɗa wadde so yi ha waɗi hannde noon aɗa andi wonko saabi non sinan ko saabi won ok mi ɗum haawi kam en fait sa heeɗima kam ma andu ko kalanmi oɗo Amadou an il est temps daroɗa darde sagat e nder galle anani kam ko pular kalmi de
mi nani mam kay eyi mi haawi kam vas-y mi hawni kono hawani Allah ay Mariam ko mbinom ko hanko heccenki ha hande ko hen deftuɗo Mariam diwti hande wonde sehilam ko ɓi nenam mbima minen ngaddi endu wotu walla mi wufmi oppude o nangi a faami walla faamay Mariam hande ko watte koye nder galle mon ko fof hande mi yiɗum e makko omo tampi feeñakede yeeso makko te no muusimi haa ko wona ɗon haa ko wona seeɗa no muusimi yumma haalan ɗum gonga woto yejjit kede galle mo woni o de ha galle mo woni o ko Mariam jeeyi kañum ñammintamo kañum yarnatamo an kadi a majjani de ɓe heeɗima tan haal kono ko waɗete ɗon ko fof yahani Mariam jiiɗa fof nana dogo ne yaha ne yiiliyo ko ñamɗon e ko jarɗon ene walliti hen yumma e tout ça nangiri yumma comme ko yummako a faami eyi yo andude Mariam o wona barguel ladde walla wona beddaɗo ko jibinaɗo a faami walla famani ko jibinaɗo hande no jibinirma ni walla no nangirma ni ko noon fonno nangirde Mariam o nangir Mariam ko ɓiyiko sabu ɓiɗɗo hande so tawi ko affaire ko sababuni ɓiɗɗo tagi mo yawirade ni Mariam omo leftamo omo lollamo omo wuɗamo omo ƴettomo omo haala ko weela omo fiya omo waɗa fof Mariam ne muñi sabu sa yi Mariam muñi hande sabu ko muñƴo sababun ma an omo yiɗma no yiɗirma ni kadi ko noon no yiɗiri miñe ko noon kadi o yiɗiri yumma o nangi comme ko hoore makko sabu ɓe mbima dewgal ko muñal kono Mariam muñi ko min il est temps mi daro so tawi a haalnani yumma gonga min momi haalanmo gonga jetaret eyi mais laajimi ko ɗon tarte ɗum ɗon to il faut jimminaka ma fof jimminaka anda so non min soma goɗɗo ɗon kam soñi bama fof o landani ɗum wawa fo jima min jimri donc aɗa jinani ka deɓino raison pour laquelle poɗɗa yimde donc min kam insistude yimɓe min wiɗa waɗata comme à chaque fois faut ndirata hen accum ɓurma hakkille ba to vas-y wonna poésie kaɗum heeɗi gese potti geli lambe mi anda yiɗata ko gese wadde ɓernde wonma e kammin ɗoni giɗam ko ɗum gilli gonga ɗi ngala sanade ndeysan giɗam ko aadi hen ko ɗum sinde kattanno tongal hol gonɗo giɗam mi dartini ɗon wadde non wona ɗum an ga ɗiɗo gonɗa haalde ko ga riddarko ɗoylam ga wallahi minema ala fof ko yonata hakkude men voilà firti somi dartinana dartorako donc weltima ok ko ɗum goniri miɗo weltindema tan janggo somi dawi continue ɗum parani hen de c'est juste kam poɗɗo waɗ ɗanade an aussi ka poɗɗo ɗanade ok mi waɗa ɗum e ɓekto fof handeɗoɗa ok allez bonne nuit cœur ok ciao ciao et sache que je t'aime plus que tout au monde hein moi aussi allez bisous ciao ciao mi faama gueɗel gotel wonde Mariam ko sehilma ko ɓi yumma hunde muusa ɗum dara régla ɗum mais kako jiiɗa aduna yara kay teere fami déjà dépassé nenam ga e haalaji mo kalta ɗi komi jaggirtama ɗum par ce que a ɓuura kam yidde Mariam on à l'aise wona e jaam ɗum mbaɗa ɗum haqqille ma sa yinno wona ni yarata wona ni wayata gonga so yonti haali tan yo haali ka ƴettuttama kalɗa poɗɗa haali ko nder mi keɗima mi jooɗi mi keɗima anne kadi ƴettuttama keɓɗa kam nela ko kalatuma ko
fami ko mbimam ko kadi hen garta Mariam sa yiɗo wone jam min ɓurma yiddo wone jam parce que nder haalma mbiɗa ala fof ko Mariam waɗnan kam tiɗa ɗiɗo ñaman mbiɗa ruttu ɗum walla mbiɗa yobbu ɗum ɓe yiɗi ɗum ba fama gueɗel gotel tan min mi famami et aussi situation mo gonɗa je te comprends mi faami mam min jiɗi ko pama gueɗel gotel ɗum fof wona doole régularité ko sesi régularité keke lawol mum woni te ko ma ɗum fof gasi Amadou ko mbimami ko rek ummo e jonde darɗa darde sagal mimi yiyan darde ma e galle he sabu Mariam omo jari wallude omo jari kadi jagganede junngo sabu ko debbo dariɗo darde sagal o dari pour haalka gas mi yiɗa fondirde ma min fondirani ma sabu min muusi kam hakko ɗon wawi haade Mariam muñi ha natti wawde muñi o natti ga wonde neɗɗo mi anda ko kanko mi anda wona kanko o changeri kam carrément omon furwase mon fof mette tan wona pular holko jari haalimam jimami ko kalɗa ko mi neni ɗum te Mariam min ɓurma yidde wone jam par ce que jamma ko jamam min te so woni jam min ke jam gonemi wala nan kala man ko c'est l'essentiel je vais faire le mieux possible que je peux faire pour ultimo la situation woni yes daɗani giti mbeɗa dari mbeɗa yeeɓa sa ummanaki ɗum ko min régla ɗum ko mbimami ko rek Ande mi do wali la dende njo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoitani gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria